Ndaare wudere nde no feewi, ndaare. Ndaare wudere nde no haddorte. On njii wudere nde? On njii nde? Wonaa on njii nde de? On njii? Joomum nanngat ngal ɗo ceɓal, nannga ngal ɗo ceɓal. On paami? Nawa. On njii? On njii? Wonaa on njii? On njii onon fof? Joomum nawa. Haɓɓetaake de. Wonaa on njii? On njii? Joomum ɗisa. Morla tagga. Na on njii? On hankan joomum no waawi yaade. Kono wudere nde iwata. So gasni joomum ƴetta oɗo. Waɗani. Na en paami? Jooni noon, so en njettoyiima Makka, eɗen mbaɗa ɗawaafu men gadano. So ñu eggee Makka, su ñu eggee Makka, di def suñu wër bu njëkk, bi nga xam ne boobu mooy wër bu njëkk bu ñuy def su ñu eggee Makka, mooy tawaaful qudum. Su ñuy tawaaf, ɗum ɗo en njaltinat ɗum. Mbaɗen ni, balaɓe men ɗe yaltat boowal, walla bongo yaltat boowal. Du dégg ngeen bu baax? Su ñu eggee Makka di def tawaaf bu njëkk bi, ñun góor ñi dañuy génne boor bi, lii dee génn si biti, ndeyjoor. Su tawaaf bi jeexee nag, su boobaa ñu delloowaat, muuraat. Si biir tawaaf rek lañ koy def. Même tawaaf bi tamit tawaaful qudum kese la. Yeneen tawaaf nag yu siy tegu, yooyu tamit jarul. Ko ɗawaaful quduumi tan woni ɗawaafu jettogol ñande jettiɗen Makka tan watte ɗum. Wa amma ɗawaafuuji keddiiɗi ɗi jaraani. Ko ñande jettiɗen Makka, eɗen mbaɗa wanngaangu men gadano, ñande heen mbatten ɗum so eɗen mbanngo. So en ngasnii noon wanngaade, hankadin ngartiren, muuren hankadin ɓalli men ɗi. Na en paami no moƴƴi, ɗum kadi mbattani ɗum hakkille no moƴƴi. Yo Allah wallu. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Emin calmina julɓe ɓe, emin njuurooɓe, gooto fof innde mum e yettoode muɗum. Eyi, ceerno men, Ceerno Mouhamadoul Bachir Ceerno, omo salmina julɓe ɓe, omo juurooɓe. Sidi Serigne, Ceerno Mouhamadoul Bachir Ceerno nee na mu ngi nuyu jullit yi, di leen ziyaara. Min ñaago on kadi yaafuya, min to bannge amen emin njaafi. Emin ñaago on kadi yaafuya, minen to bannge amen ko min yaafiiɓe. Di leen balu àq tamit, naka noon seen wàllu bopp tamit, ñun it tamit di leen baal. Kala ko njiiɗon ko raɓɓiɗinaa ko fotnoo waɗeede fof, emin ñaagii on heen yaafuya. Kala ko njiiɗon e golle ɗe ko raɓɓiɗinaa ko fotnoo waɗeede, waɗaaka, emin ñaagii heen yaafuya. Lépp lu ngeen gis ci liggéey bi, loo xam ne am na ay teq-teq, ñu ci baal àq. Eɗen njetta Allah tabaraka wa taala, Allah koddiranɗo en arde ɗo. Eɗen ngari enen fof tottude farilla meɗen, mo farli e dow meɗen. Eɗen njetta Allah subhanahu wa ta'ala, koddiranɗo en arde o e o nokku ngam tottude farilla mo o farli e dow meɗen. Di sant Yàlla subhanahu wa ta'ala, bi nga xam ne moo ñu may ñëw ci bërëb bii nga xam ne dañoo ñëw ngir joxe farata bi nga xam ne moo ko faratal ci sini kaw. Eɗen njetti mo e ko newnani en ziyaaraaji ɗi mbaɗɗen hannde ɗi, haa mbaawɗen waɗirde ɗi no mbaɗirɗen ɗum ni. Eɗen njetta mo kadi kanko Allah subhanahu wa ta'ala, no o newnirani en kadi ziyaaraaji ɗi mbaɗɗen hannde ɗi, haa mbaawɗen waɗde ɗum no mbaɗirɗen ɗum ni. Eɗen njetta mo heen kanko Allah subhanahu wa ta'ala. Di ko sant moom Yàlla subhanahu wa ta'ala, num nu yombalee ba ñu mën a def sini ziyaara yi ñu jot a def tey comme nuñ ko defee ni, di ko si sant moom Yàlla subhanahu wa ta'ala. Eɗen ñaagii mo tabaaraka wa ta'ala nde o newnanta en ko heddii ko, haa mbaawen waɗde ɗum e sifa kadi no ɓuri yiɗirde. Eɗen ñaagoo mo kanko Allah subhanahu wa ta'ala nde o newnanta en ko heddii ko kadi haa mbaawen waɗde ɗum e sifa no ɓuri yiɗirde ɗum ni. Di ko ñaan Yàlla mo subhanahu wa ta'ala nañu yombalal lu des li ba ñu mën ko mëtal comme nu mu ko bëggee moom Yàlla subhanahu wa ta'ala. Woni sabaabu batu o hannde ko haaltidde no poɗɗen gollirde golle men ɗe e ko waɗɗii en gollude heen. Woni sabaabu noon batu men hannde o ko yewtidde ko faati e golle men hajju, no poɗɗen waɗirde ɗum haa mbaawen waɗde ɗum e sifa no foti timmirde, no foti waɗireede. Lu waral nag sini jotaay tey jii ngir waxtaane si lu aju si aj bi, naka lañ ko war a jëfee ba ñu mën ko jëfee si anam bu mu gën a mëtee. Emin kaala, emin njiɗi noon mone fof watta haqqille mum e ko haaletee ko, nana ɗum nangol moƴƴol, heɗo ɗum keɗagol moƴƴol. Firtaani so min kaalni on tan min kaljitii heen, alaa. So golle ɗe njontii kala ko heen kadi enen kadi ngollitta so Allah jaɓi. Jooni noon eɗen njogori haalde jooni. Eɗen ñaagaa noon ko haaletee ko yo en ɓeydu waɗtude heen hakkille no moƴƴi, haa mbaawen nande ɗum, mbaawen kadi faamde ɗum, mbaawen kadi gollirde ɗum hono no wiyiraa nii. Tinndinaani noon so tawii en kaalanaama tan min ngasnii heen, min ceertii e mon, alaa. Hatta so golle ɗe yontii, ko enen fof njaadata ngollida golle ɗe haa timma, inchallahu taala. Léegi nag, ñu ngi ñaan ngeen may ñu ay nopp, ngeen mën a déglu bu baax, ngeen mën a dégg lii ñu fi nar a wax, ngir ngeen mën ko jëfee si anam bu mu gën a matee comme nuñ leen ko waxee nii. Waaye nag, dañu ne su fekkee ne wax nañu rek, ñun moom, sini jaan wàcc na, dañ leen bàyyi ak seeni bopp, déedéet. Su demee ba ñu war a jëf nag, lépp lu ñu war a jëf, dañ leen di gunge, ànd ak yéen, lépp lu ñu fi war a def, ñu ànd ak yéen ba mu mat sëkk, insha Allahu taala. Jooni ko eɗen kaala ɗo jooni, habaaru hajju o kam ene juuti. Kono noon nde wonnoo waɗi ko doge doge, rogere heen fof en kaalat ɗum tan. Rogere heddiinde haa nde yontoyi fof kadi haalee. So en ndeginii doge ɗe fof ne waawi wooda ko ɓoccitii neɗɗo o. Ɗum waɗi ko doge doge mbaɗten ɗum. Kala rogere feewnde tan, nde kucciɗen e mum, ko ndeen ne wonde kaaleten, so Allah haajii. Inchallahu taala. Eey, nde wonnoo noon hajju waɗi ko doge doge, doge doge waɗi. So tawii noon en mbii eɗen kaala ɗa kañƴe doge ɗe popop, yaama wooda ko ɓoccitii en, wonta kadi ko maa nduttoɗen kadi eɗen naamnditoo. Ɗum waɗi en kaalat tan rogere arwaniinde, mbele enen fof mbaawen ɗum nande, mbaawen ɗum faamde, mbaawen ɗum kadi tonngude e hakkillaaji meɗen. Léegi nag, naka fekkoon ne aj dafa am ay pàcc pàcc. Léegi nag, pàcc bu njëkk bi rek lañ fi nar a waxtaane. Naka fekkoon ne su fekkee ne waxtaan nañu pàcc yëpp, mën na am ay pàcc yu ñu si jot a rëcc. Su boobaa tamit dañuy dellu si waat tamit di laajte naka lañ ko war a defee. Loolu moo tax lu ñu taamu mooy jël pàcc bu njëkk bi, waxtaane ko ba nit ñi mën ko dégg, déggin bu mët, mën ko jëfee tamit comme nuñ ko déggee nii. Eywa, hajju, alhamdulillahi rabbil alamin, ene jogii sifaaji tati no gollirtee. Kanji sifaaji tati ɗi, kala heen sifa mo mbaɗɗa, ene moƴƴi, ene hawri e deftere Allah, ene hawri e sunna Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hajju ena waɗi sifaaji tati no hajju gollirtee. Kanƴi sifaaji tati ɗi noon, kala heen sifa mo neɗɗo golliri, yo anndu ko golli ko ena selli, ena hawri e deftere Allah e sunna Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamina, aj ñatti melo la. Melo bu nekk, nit ki mën na sa joxe farata aj. Bépp melo nag bu nit ki taamu joxe ko farata ajam, na xam ne ajam wér na, ànd na tamit, tënku na ci téere Yàlla ak sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ko wiyetee hajju ko geɗe ɗiɗi, ko farilla mbo Allah farli e sunna mbo Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam golli. Ɗeen geɗe ɗiɗi ndennda ko ngona hajju. Ko wiyetee hajju ko geɗe ɗiɗi. Ɗeen geɗe ɗiɗi so ndenndii, ɗum wiyetee hajju. Ɗeen geɗe ɗiɗi noon, heen geɗel gootel ko farilla mo Allah subhanahu wa ta'ala farli. Geɗel ɗimmiwel ngel ko sunna mo Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam sunnini. Ɗeen geɗe ɗiɗi noon ko maa ɗe ndenta.